Ko tawi ko boobo gorko o saawi. O ari ɗo jooni na min nittiramo baaben an. Toon. Gorko go, ɓiɗɗo gorko wonɗo. O alaama heɓande hannde, alaama heɓande janngo, alaama janngo. Miɗo annani hoore am, miɗo yewtude ma alaa faamude lan. A anndaa debbo. Min no mi yiiri gite makko ɗen ila ñande o hewti ka an. Arugol yettan mi. Ado en jombindirde. Ila nde ñande mi hutii mo. Ila nde ñande mi anndi ko bonɗo. An a jaɓaali ɗum. Neene, ɗo yewtude o. Ñande goo on hersay ɓi neɗɗo. Ma ɗum ñande o jibini. Ñande o jibini. Ñande goo a hersay lan. Abbe. Ñande o jibini ɗo boobo gorko wiyaaɗo ko o, haray mo laati. Hakkunde Allah, na nde onon ndigontorto mo yaafuye. Tedde bine to, ko debbo kelɗuɗo ni. A yiɗaa mo annday ko debbo kelɗuɗo. A ɗum onon o yiɗaa mo, ko ɗum non problème on non. Neene. Neene. Mi la nder ga. A aduna, a aduna, a aduna. Eyo. Ja Serifu alaa faamude lan. Ja Serifu alaa lan faamude. Ja Serifu mi haali haa mi ronki. Kala ko mi yewti, kala ko mi yewti, Serifu no jokki haaju mum. Kanko e ɓeyngu makko. Ɓeyngu makko mi anndaa si yarnu mo. Maa ko woni ɗum kono kasi. Ñande goo a hersay lan min kadi. Ɗum tun mi anndi ko mi haalanta ma. Kono si Allaahu lanɗo jaɓi, o bineeti. O ɗo. Mi geray gerte ɗin fof seedo. Mi juulay mi toro Allah. Fii on seedo fes. Si maayaali. Ko ɗum ɗo mi anndi. Baby! Eh, ɗa welti de, ko ɗum waɗi? Min so ila welti. Tawi mi weltike anndu ko mi heɓi ko welata ma woni. Awa. A faami? Faami. No hannde la welti. Welti to mi welti to. Mi wata weltade mi annda ko ɗum waɗi. Ma weltuɗa parce que koko welata ma mi haalanta ma. A faami? Mi haalata ko metata ma. Maintenant parle-moi, c'est quoi? Ko ya welto taw bébé. Mo sayi taw, mo sayi taw mi ya. Nouvelle, nouvelle. Bonne nouvelle. Awa hannde noon. Na welti haa maayi. Awa. Balaare nden. Balaare nden mi wondi e mum nden suudu. Awa hannde mi hendike code bancaire makko. Honno? Mi hendike min ni code bancaire. Habibi. Mi wuuri. Abbo taw, est-ce que na poisson d'avril wonɗa? Avril ɗum hakkunde men. Ko min manda mi hendike kaydi. Programme ji ɗi fof a hendike. Fop hannde no ɗo. Ye, a hannde la welti chéri. Billahi wallahi. Hannde la way wasi mi maayi. Ɓeyna lan a naati aljanna. Billahi. Jooni an, min ma min mi hendike ɗum fop. Wow. Ni ni ɓe faala mi fop mi hendike min numa. Anndi mi haalano ma ka min mi ronkatama ka. Min mi fenantama. Say mi fewjani e ya waɗu filor nun iwen ɗo e tampere. Min lan anndi. Lan anndi kadi tu es capable. Jooni anndi kono mi faala. Ba oy. Mi kiikiiɗe. May ya fotta en hannde ko ɓa courant men. Mi jonnete ɗon 2 millions. Ya moƴƴina kaydi ma, kaydiji ma ɗin ken. Pas de souci. Waɗa noon kisan. Min ɗum ɗon. Problème ala ɗum. Kisan parce que ɗum ɗon na en tongo ɗon. Kasi. A faami ma ɗum so faami are boni. Jooni noon ko ñande mi enndi ɗi kap fotata kaydi giri fof moƴƴinama. Ñande mi enndi iwen ɗum. Few. Min o, sa jonni lam mbuɗɗin hannde, mi fuɗɗoto démarche ji ɗin janngo. Gasi. Passeport, kaydiji men ɗin fof mi jonnaari mi moƴƴinay. No hendorɗen mbuɗɗin États-Unis direct. Aujourd'hui, je suis vraiment contente. Moi aussi, ma chérie. Wallahi. Non, hannde mi waali miɗa hanto. Eh. Wallahi. Allah uji, Allah uji berka biredi. Min ñande mi hiɗen iwi e o sonja ɗuma ɗo. Non kono mi faala. Wala welti. Anndi kono faala bébé. Ɗe comprimé je yeteɗe nder ɗe balɗe ɗo ɗiɗi. Mi faala jonnugol maro ɗaanoto. Haa mi gena rigingol programme jani. Non, t'inquiète. A faami? Ay ni a hendike. E ronkata projet no hendoroɗen mbuɗɗi. Min jonnan tun 2 millions koyno ɗa kon. Mi waɗana en démarche kaydi. Kikiɗe yaw. No hendorɗa mbuɗɗi. En décala. Kikiɗe yaw ko ɓa cour mi jonnete ɗe. No hewtirɗa bippan tun, a bippan ma windana lan tun. Mi yaɗa mi faami mi yalta. Mi jonna maari fof noon yo ke a faami. Problème. Min noon mi yeego suudu tan ni no ɗaani. En haaldi. Merci. Donc, on dit ça. On dit ça. Voilà. Ok. Mon amour. Non, piiji men nangi. Wallahi billahi. Non, thank you, thank you. États-Unis jooni. Yo, bro, c'est comment? Ah, cool, pose. Ah, la woni free. No sina ne ɓoyi ton. Billahi ko foti ne. Ko foti e ko ñilkino ma no feƴƴude ɓaawo maaga, billahi. Accuno mi wolna ma huunde wotere. Anndi mi haalanno ma neeɓi min ma enen gore ɓen fof, enen partenaire ɓe ɓen fof ko min ɓuri marde barki. Sikkuɗon ko haala bordo barda ko a innon a gollata hiɗa doga ɓaawo kunjum. Hey, a mi wona e woni milliardaire jo. Binet anndi projet ji moodi makko ɗin fop. Compte bancaire moodi makko on fop o anndi fii mum. E heɗo mi haalna ma, na pagay. Donc o mooɓay woni biyenji moodi makko ɗin fop. O ara o jiccu o inna hino Malik jaɓu munca. He, mi wonay woni milliardaire jo. Billahi. O projet mo won, no mon ɗo e mum. Non, si oɗo marché, je deviens riche, wallahi. Non, min ko ɗum mi haalanta ma. Min ko mi king jo. Min mi jokkata ko intérêt an ala. Déjà hiɗa anndi ɗum. Non, o wujay la woni jawdi. Billahi. Non, selu ɗin, selu ɗin. Affaire giggol ɗum lannino jooni jikke. Mon jooni mo no faala jikke. On tigi neya e bare. Voilà. Ko ɗuma, ko intérêt wonni ni jooni jama. Ok, haray mi accitima bro quoi. Aɗa no mari projet wo ɗum ane te koy ɗo. Donc, ko juste informe gol ma mi woni riche quoi, mais ɓi jooni jawdi. Sa to jini 200 000, 300 000, ay la wadde sin peti mi waɗante dépôt. Voilà, yahi ton gollo, nani. Ɗo won no mbuuɗi ɗaɓɓirte, ara yangaaki. Ok, ciao. Merci. No, hara mi huɗa. Ɗo ɓe jalayno lan, ɓe critique lan. Ɓe na lan acciti golle an fof lan jokki Binet. Selu Binet, Binet jombama ni e ni, he. Ka arkise ma woni wo grand, jokku ɗon. Ko annduɗa wa yulteya jokku ɗon, selaaɓe haala. Hannde noon, non. Hannde la woni cool ɓuri ɓe fop. Non, min on mi barki, inchallah. Fente taw. Allahu akbar. Oh. Kene ko nanituɗa. Allahu akbar. Binet. Ah, ɗo woni. Binet a geraaki. Feewnde. Ko ko wonata ɗo? Ah, o waɗi mi suusta woni ɗum ɗo. An noon ɓe na goɗɗo si suustaaki inde aray. Aɓe muɗo. Aray. Wowlu. O woni to wowlu. Ah, haale. Wowlu. Eh, haale. No so haali ɗum nan. Eh, to seni. Anda so timoro kono. Eh, ka. Sukun mo min juuti goy. Min so nanno ya. O moorotono, mi moorayno. Ara han, wona no waalor ɗon ɗo, ni jaɓɓo han, mi adda santi nder mi moora on. Mi wulla. O wullay? Kan. Jooni e waɗa e bavette ko yeeso. Ara ko wulli, ya yimɓe ɓe yiyanta. Mi wulla. Eh. Ko mbow. Honno? Ko mbow. Tuma no wonno boobo mo boobo no. Eh, ara no laɓa. Eh. Ɗa nande ko, ɗa nande boobo ko ɗo foofu de. Eh. Ɗa nande mo foofu. No nande? Et puis boobo ngu no laɓa. Honno? Eh, mo laɓa moƴƴa. Mo warti nene no. O, bay makko kan. Seno. Ah, mo woni. Iyo, babi makko. Ah, voilà. Ko min warta. Mini. Ɗan fanno. Baba ngu ala ngol non. Ɗa fanno honno ñande mawɗo ala, wo ñande mawɗo ala ko ɗa fanno. Ko honno kadi fanɗa? Mi faala yo ngokkan ɗum mbuuɗu. Mbuuɗi on non kadi? Faala yo ngokkan ɗum ɗum. 2 millions. 2 millions? Ko ɗum watta 2 millions kadi? Faala soodugol ɗo. Na ɗe balɗe kay mi hokkuma 5 millions. Faala no hokkan 2 millions ɗo. Waɗa non. Soodi e anndi conci an ni fof faali, mi faala soodugol roobji. Jandi ila faggude mo. Jooni noon faala hokkan 2 millions. C'est pas grave, mais bon, hannde la ronki ɓayna e fe. E mbuuɗi alaa ka sooduga quoi. Donc, happoɗan janngo. Ya waɗa e virement ko banque. Mi jonni ɗa anndi ko lanndi ɗa ɗo mi waɗante ka. Ok. Mi sikki ko hannde noon mi faalano de. Min mi walaa yaade ka banque hannde, la ronki ko hannde. Jooni noon kede min noon. Min so jonni la mi waata yawde.